lefol men sappo e joya ɓiwol. En puɗɗorima inde Allah jurmotoɗo jurmittoɗo. En juuli e koho makko ɓurnaɗo Muhammadu, yo jam e kisal gon e mum biɗo. On baraɗo ngam dandude fittandu mum ko cahodinɗo. On baraɗo ngam hisnude jawdi mum ko cahodinɗo. On baraɗo e dow tabitinde neɗɗankagal mum ko cahodinɗo. Hettiyankoɓe men tedduɓe, on calminama e inde, on manama e jettoɗe. En jetti genotoɗo o nde okki en fartange e kattanɗe artude hande jokkude taro firo deftere professeur Abuubakiri Musaa LAAM nde o inniri Sawru ganndal. Eɗen ciftina tan falindi gaaci belɗi nanoton ɗi ko maabo suudu paate, kono musidɗo men haadi Samba Taba kalimo juude guuriki. Ene huufi haalirde nde musidɗo mon Cherif Bah mo cilbe mban Samba Gural Baba Leñol. Jarano ɗen ko e rogere tataɓire deftere nde debbo e suka e rendo ɓaleɓe Afrique e hello mum 98. Ha joni ko professeur Abuubakiri Musaa LAAM haalata. O wi kono ɗeɗo peeje fof e mawnude haɗani leƴƴi ene goni ɗo gonno, ko nden fewjoɓe tubakoɓe gaddi peeje goɗɗe tawde kook dognani jullare ɓe mbi yo membore bange goɗɗo. Ko ni woni pelle ɗe kalɗen dow ɗe gaddi balle. Ɗum ko maaroji, ɗum ko masiŋaji unoji, ɗum ko masiŋaji ñotoji e ko nandi hen. Ɗen balle noon heɓata so wona qirriɗo har karmini kaddingol rewɓe. Ɗon ne yimɓe ɓe kolliɓe ɓe ɓurani ɗumen hakkillaji, ko yaawi ɓe noddu pelle ɗe, ɓe jowi paakaji e laysataji yeeso nelaɓe mumen. Ɓe mbaati ɓe ngondi ɓe goppi kaddingol rewɓe ha laaɓi. Maaroji pecca, masiŋaji dokkira, kono waɗɓe ɗum ɓe ene keppa ko paseroji e toyotaji karlito ha gonta eɗo gonno. Woni e nokkuji ni yoɓanoɓe yo cembin sukaɓe haddinteɓe ɓe e salade haddinede. Dañi ko hersini sanne, sabu ko ɓen sukaɓe e koyemumen kaali e ɗemɗu mumen mbi yoɓe goppu ɗumen e aadaji taniraɓe mumen. Hey, ko ɓuri raɓɓide e haala kaddingol rewɓe sinno hanɗinanno walla haɗanno dakmitade walla waranno boom, tawanno ko hay goto heddaki e leƴƴi ɓaleji baɗoji ɗum ɗi, sabu ɗum fuɗɗi ko gila Misra hanki. So ɗum yawti, wayanoɓe rewɓe ɓene jejjiti gueɗel, wona rewɓe tan kaddinte. Woni e nokkuji ni ko wayno Fuuta Tooro ko worɓe kaddingol ɓuri tampinde. Waɗi noon ko worɓe kaddingol mumen namdi ko cuusal e jambaragal. Ko jaaɗo ha dañi duuɓi 18 walla 20 joƴƴinte e wowru. Bandiraɓe mum Taro ɗum, awluɓe ene gaskina ɗum, ene ciftina ɗum ñaam golleji taniraɓe mum. Garawol falla haɓɓe e soɓɓundu mum ha heɓa nguru danewu, pemborki fawe hen. Soɓɓundu fitotondu ene siwo ƴiƴam weyne dow. Fiyande egga so yeeso jomum waylaki. Ko ɗon e darnde jomum kawmum rokka ɗum debbo tawde hulani. Gayi e jawɗi pawe hen. So jomum huli noon
ko gacce bonde de Allah bonni ndewata e joomum gurdam mum fof. Suka debbo non nde fof tawata ɗum haddinte ko ene yara e duuɓi 2 walla 3 heewi tawede tan ko yimɓe seeɗa yumma gorgilaɗo walla taniraɗo e haddinoɓe rewɓe yejjitɓe nde kaddinano limotako e rendo fuutatoro so tawi ko noon ɓe ɗum heddoto e hakkillaji mumen ha maya kay ko worɓe ha tengti noon so tawi kawri ko e selbeji nengɗi nde goni e mbara julliɓe nde. Ko gonga noon wonɗo sukaɓe rewɓe kaddinte tawa timmi bombi bawɗi resede kono hayɗon no gorko tampinirte ni debbo tampinirtake noon kono ɓuri hawnade e gueɗe ɗe so en ƴewtidima ko hatanteɓe ɓe goyanta debbo ko taweten ko gorkone daɗani e ɗum museki ñabbuli walla mayde ɗum ɗo fof suka gorko kaddiɗo ene wawi ɗum dañde. hay dakmitade nde so ƴeewama tawete ko murtonde nde suɓɓundu mum natti somde wattata ko wogade e comci ndeke noon cofnugol mum ɓurata sattude ɗum noon ala fof ɗo fawi ko debbo ko tan ne haale ko gorko ko woppe kono suɓiɓe haalde ko rewɓe ko tan wana mere cuɓori ɗum anniya mabɓe ko bonnidde aadaji ɗi ganduɗa ko kañum en goni ngorondi pinal leƴƴi ɓaleji ha ɓe keɓa hakkillaji rewɓe ɓe mbahlita ɗumen sabu eɓe gandi debbo ko kañum jogui needi so hakkille debbo waylima tan rendo ene hasi waylo. Deke noon rewɓe ene poti artirde hakkillaji mumen paama wonde e ɗo wayanoɓe ɗumen goni ko e funtude ɗumen ha daña sago mumen ɓe gandirta ko kalaten ko gonga tan ko ɓe mbadda ko kaddingol rewɓe warata hitande fof e ko jontinoje walla jibingol ngol rewani lawol mbarata maɓe taw ene woɗɗodiri no feewi kono noon kalis mo wiyoɓe ko cellal mabɓe woƴi ɗumen mbaɗata e haɓade kaddingol rewɓe ɓuri heewde ɗo woɗɗi e moɓe mbaɗata e leɗɗe jontinoje walla e wallude debo deedi en no jibiniri tawi ko e kisal. ala ɓe ɓuri softude kay ko e wallude rewɓe e peeje kaɗoje ɗumen ɓamde deedi wona jibinde e kisal ɗum hollirta tan koko ɓe peññini dow ɓe mbi ko ɗum sanjataɓe ene woɗɗi e ko umminiɓe ko umminiɓe mbiɗen ko wadde feere fof nde ene sara leƴƴi ɓaleji usta doole mumen kewendi mumen tonga pinal mumen haɓe mbawa jaalade ɗumen ko alda e happu ɗum ɗon gonɗini ɗum ko kareli goɗɗi ɗiɓe kaɓante rewɓe e wiide mabɓe hatanteɓe ɓe e cooji mumen mbi ko rewɓe ɓaleɓe poti jeyde ɓalli mumen mana debbo ko wela fof yo waɗe ɓandu mum ko wela fof yo liggoro ɓandu mum won yaaɓe ni ha cembini rewɓe resaɓe e salade leldade e worɓe mumen so tawi ñande hen ɗum arani e ɓerɗe mumen heewi ɗo yiyete hande rewɓe ɓaleɓe ene naalo pomade ɗe tubakoɓe pewni tawa ko gojjinoji nguru ɓalewu rewɓe goppi nebameje gandanoɗe hanki naati eɗe tubakoɓe ñobboje guri ɓalli
kufta ɗumen no huttaɓe ni. won hen sabu rewde ɗumen e cakkitoje sehilaɓe mumen tubakoɓe walla coji mumen ɓaleji ceeri e dewle sabu yidde jeyde ɓalli mumen. doole e ɓeɗon keewi wattinde koye hotelaji ɗe tubakoɓe garata weltinde pittali mumen e humpitade no rewɓe ɓaleɓe mbayi. ene waɗi hen ni funteteɓe nawe leyɗele baɗeno Europe walla Amérique ni udde toon e cuuɗi saseyeɓe woɗeɓe ene kesto. e nder ɗum ɗon kala gorko dariɗo e hartade debbo mum walla sukaɓe mum rewɓe ko yaawi takke cukuñaagu wileɓe tubakoɓe walla maccukon mumen e korkon mumen mbaɗa ɗum bera tunna ɗum ko ñamno e ko ñamano fof. laamu yon naska kon gooti kuule ɗe ganduɗa ñande fof ko bonnata e dewle e ko carata e galleji hay goto wawa wiide ko ni foti. ko cellal ɓalli kone yoɗani heewi rewɓe mayɓe walla dañi ñabbuli bonɗi caggal nde jiɗi serde e guri mumen ɓaleji. ko ma tubakoɓe pewnaniɓe ɗe koye heewi hen ko tokade teɗo laamu yon ɗon laamu yon dañino ɗo coki eɗo pawi alaman kono hay mbubu ɗojjani ɗi muɓɓu gite ɗi mbi ɗi mbayno ɗi jiyani haydarani. ko gambi tan laamu felliti ƴettude kuule kaɗoje neɗɗo waylude nguru mum pelle goyanoje rewɓe ɗe hay kañum mine ustu darɗe sabu hay goto yiɗa mettinde ɓerɗe joom isinaji en tubakoɓe ɓe ganduɗa ko kañum en jowata e yimɓe ɗe tooke bonɗe hoto toppitiɓe cellal rewɓe e hujjaji mumen goni. wona rendoji ɓaleɓe tan jogui caɗele to bange hakkeji rewɓe kono wayno kono rewɓe ɓaleɓe ala fof mo poti tampinede e welsindede e wiide won hen. ma en dutto e hakkeji rewɓe e rendoji hanki kono hade ɗum ƴeewen holno tubakoɓe sirñinoɓe rewɓe ɓaleɓe e lirde caɗele mumen fof e karawal gollirta kañum en. woni duuɓi seeɗa won joom suudu mawɗo leydi jeyandi e leyɗele ɓurɗe heewde doole e aduna o holliri en wona ko debbo tubako dañi e caɗele fof holla laawol. nde laati wonde joom galle makko ene fijjanno e debbo goɗɗo o nawani on to ñaawowo yo ittu dewgal makko ala o wallu joom galle makko rondade ko yimɓe leydi maɓɓe kalfinno ɗum ko. kala garɗo ene urno hunuko makko o jaboto ɗum ko hakkunde makko e joom galle makko goɗɗo ala hen laawol ko raɓɓiɗi e haala o bonnani dewgal makko ha hande omon wondi e joom galle makko. yeru goɗɗo windande wotere yalti e internet nde faati koye piggal rewɓe e leydi Angleterre nde holliri ko rewɓe nayo fof hen goto ko piyeteɗo te yontere fof rewɓe ɗiɗo piggal ene wara ɗumen
windande nde holliri kadi debbo goto gandaɗo e cinéma hono Liz Taylor fiya ha wofɗi watti yarude ko 6 dego rewɓe ɓe juuɗe mumen kela walla ñiiƴe mumen cola limotako e leydi Angleterre ndi kono ɗum fof dey e waade noon windande nde holliri wonde ene saɗi debbo gullittoɗo hay koreji mum ɓurɗi ɓadade saka noon pelle daraniɓe hakkeji rewɓe ɗe ganduɗa ene keewi e Angleterre. Farayse woɗɗodirani e Angleterre ɓooyani no feewi ko debbo baɗowo cinéma fiya ha maayi tawi ko gondiɗo mum gorko golli ɗum ɗen golle bonɗe ha joni e Farayse jo e jo fof saktoɓe kabaruji limtat rewɓe ɓe worɓe hanɓe wurtaɓe e warde rewɓe wargoji bonɗi caggal nde mbawni ɗumen mboomi ɓeɗo worɓe kam ene anda hakkillaji mumen kewani kono nyande fof won worɓe wiɓe kes janata e rewɓe mbawna ɗumen won wittoji cikki ɗum ɗo heewi ɗum sabade ko koltungu timmani cofnowu gorko fof mo wawa ngoragu mum kono noon woto yejjitu wonde wawnude debbo ko hunde ronande e pinal woɗeɓe te iwi koɗo woɗɗi ko heewi e daari mabɓe paati ko e guyka daagol walla tettere rewɓe hakkunde worɓe hare hakkunde Grèce e Trouan saabino ɗum ko Paris diftade debbo Manelas hoddi hen leydi mum caggal nde ɗafta e daarol Fatoumata bidanto masina nde debbo pullo o diwɗi jambareɓe fulɓe ngari ene ƴama goto e mabɓe fof holliri ko ndimagu e needi timmudi nde Fatoumata humdana e goto e mabɓe ne kayi heddiɓe ɓe jab dambude yombayɓe ɓe haɓe dambiti te ala e mabɓe fof miijiɗo wadde ko Paris wanno Manelas ko ndeke noon so rewɓe ene piye ene mbahlite ene mbawne ɗum hawnaki e leyɗele woɗeɓe koko fuɗi tawdi noon jikku woɗɗani jomum jo e jo fof musibbaji mbaɗata alay sago tubakoɓe noon e koye mumen nde goto e mabɓe yani e debbo fof ɓe keewi ko nawde ɗum to doctereɓe ƴeewe so wona mankuɗo walla mandilowo walla kutortoɗo leɗɗe kawjinoji so en tongi mbiyen rendoji tubakoɓe fof e hewde caɗele to banggue gondigo hakkude rewɓe e worɓe daraki e lirde sirruji mumen fof e karawal walla hollude fof sariya en mbiyani woto lorloɓe rewɓe kaɓe kono so sakkitoɓe peeje tubakoɓe ngari e mon ƴewtude ɗe no feewi so tawi cuuɗi mabɓe wona koɓe ñootata ɓuri koɓe ceekata ɗum noon hettiyankoɓe amen tedduɓe en dowat ɗo en nde ɗo windande so Allah jaɓi ha lefol men pangol salli ala Muhammadu